Meruki an hankin ko ndu wawɗa lan gergol mi habbike ma ha mi ronki ha hono wawɗa lan gergol an seri hankadi accuɗum hankadi wona fi ɗum ɗon wona seri accu ɗum ɗon an mi andi jaka a heeɓi goɗɗo go mo anduɗa no ɓurinmi ɗanni min ko an tun goto mi yiɗi hay goto mi yiɗa si wona accu ɗum ɗanni mawɓe andi a faama selɗin piiji jiyo jarani jam to jarama no marsude seeɗa habbina woni ɓiɗɗo ala jiwma ronka ɗum ley pellun to imam on eyo ari mbiɗo falnoma yiide moƴƴano mbiɗo hatondine yigol ma no murrado moƴƴuru eyi jon nan numéro ma o jon nan ɗo numéro ma mbiɗo hatondini e o numéro ma kono jonnantaɓe numéro ma hey kan ko suugu o yeeso ma wayi ɗo wa suudu ndu kere paaka gombo landima an ne koy mawɓe gombo on ɗo yewtugol ɗum min koy siɗa feeti min aduma kon warila kono faɗa ɗo allah siya fijirilam mi uɗete kuddi pallara ko jawgol miruji tuwoni golle ma nakkasima on yen koye purumta kasa woye wuppa sekko en komi onna wiide ɗum min ko ami landi numéro ko ami landi ne koy ki kala jabbaru wona minen tawduɗon ɗo hay si miɗo tawde miɗo sofintina sada o warila an siri on no jokkantaɓe mawɓe ɓe na mawɓe ni a yandi ɓe mawɓe burumta kasaɓe si ɓe faala yidugol e babe ma kere ɓe wawata yewde na kamɓe on juldude ka julirde ton et puis jam min mi ganta ɗum de a faami ka et puis sa min mi yeeyi siri accu ɗum han kadi siri an accu ɗum Ma chérie, tu sais que t'es pas la seule meuf de ton corps. ko bandiru sun sankatiru jokkimbi ɗo ɓayde bandiji no ɗo seeɗa o helammi o yanene oy ngalangal way wata ñoƴƴo ɗo gaccoto payle fof ko ni ɗe wayi payle fof wujjoje ɗo donc accani arɗo wona o heeri ɗo ni payle nde lene fimo ɗon ɓe lendi fimo no ara gasi yoni Arem ko e payle no ulɓini o saare way o elilan yo ko to rwandu ngeli yo pay jongi fottoɓe mawɓe ɗo way baba ngeli Boss Beats. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Oyoy. Kiwa? Jarama koy. No marsude? Nalaga? Eneno. Jiw. Nani nyane ne futti do landi do nani moram. Wala ko min tigiri eneno. Ngal ndugu sewal wonno ngal takko ma ɗon ngal jite mum no wayi ɗo ganda jite kayaru negoy ene ngal ndugu sewal ko won ɗuwal ma non to jokkodire sifa ɗin on ko sehel jan rek yo Allah tawara ko ɗum ɗon tun dey goɗɗum ala hakkunde moɗon yo maji o kande ñande komi ƴettiri o numéro ma na fi yidugal lefe mago ko fima welimmi jiwo no hakkunde ngeniwre yanga ɓuru hakkunde yange sonkoji andi mi wondiri yemo mi wotanta on jiwa Allah no moƴƴimma yeeso e ɓaawo heyi hiɗa laba anna e wurulaymi jiwo ene hiɗi mawɗo eyi sifa ma no walanola jiwo heyi inno a wuuri a yi bitikiji ɗi mi jeyiɗin ɗo il faut mi waɗa e juuɗe ma mi darnante suudu mi soodante téléphone
iPhone ko ko ɓe wiyata kon